bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jaam e kisal wone moon en gari hande filde lefol mon garwaniwol hono émission men on ɗon mbo mbiyatnoɗen ma commune hande noon invité men ko goɗɗo gorko lobbo mo gandanɗa hoorema ko adjoint au maire de la commune de Hammadi Hunare ma en gara e holko saabi cuɓiɗen Hammadi Hunare woni El Hadj Hadiya Diagana ko kanko woni premier adjoint au maire de la commune de Hammadi Hunare. Hammadi Hunare noon sababu takɗo ha cuɓiɗen ɗum woni goto e ardiɓe men hono gandaɗo e Piindi TV neɗɗo aussi mo ganduɗa hoorema joguiɗo humpitu mawgo e nder Piindi TV hono Amadou Moussa Anne enen gandi Hammadi Hunare ko toon kanko e hoore makko o jeeya ko ɗum ene jeeya e sababuji baɗɗi ha mbiɗen ga wondemo nde jeeyedemo nde toon mais alay saago puɗɗirɗen émission men toon to Hammadi Hunare ko ɗum saabi hande dañƴen koɗo men oɗo mo gandanɗa hoorema biyeteɗo El Hadj Hadiya Diagana ko kanko woni premier adjoint au maire de la commune de Hammadi Hunare ko adi foof haade men nadde e bunde yewtere nde alay saago totten mo kanko monsieur le maire o salmodire bandiraɓe kono woten jejjid aussi émission enen dusidir hen e mo gandanɗa hoorema mo mbiyatnomi joni o woni baɗɗo sababu vraiment ha tigui rigui mbawɗen suɓade Hammadi Hunare woni Amadou Moussa Anne omon ɗo e plateau kanko ne aussi ma en tottumo konngol joni monsieur le maire calmodira e bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe Piindi TV. Merci bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon fof on calminama calminama kadi tedduɗi gonduɗi e needi e netare fewde e renndo ngo fof woni ɗo e Sénégal oko takki ɗum eko taari ɗum e diaspora fof mi salmini on mi juurima on en jetti kadi Allah e nelade muɗum en jetti kadi Alaji Amadou Moussa Anne gonɗo sababu hande garal men ɗo en calmini aussi mawɗo galle o saabu mawɗo galle o so waɗano hon ɗum ɗo hoydani kadi Alaji Amadou Moussa Anne hasiɗo wawi yiɗino wadde mi invité mi wawata arde ɗo ɗum noon alay sago kadi jetten galle joom galle o mbaɗo nde ɗo hunde moƴƴere nde ɗo hunde fayodinde ha daña kadi emploi yimɓe mbawa liggade hen kadi yimɓe mbawa famde ko yahata hen e nder aduna ko non min calmini joom galle o no fewi calminal noon ala ɗo haaɗi Allah jarama on jarama onon wonɓe ɗo ɓe tawaɓe ɗo ɓe foof woni monsieur Sarr e gorko mo guijilon e worɓe mo kanelle e diwan wonɓe ɗo ɓe foof mi salmini on mi juurima on Allah jarama on jarama onon beltanama ko noon monsieur El Hadj walla monsieur le maire El Hadj Hadiya Diagana Allah jarama a jarama kadi en beltima aussi mbeɗande ko ɗum duwaw saabu wiide e wonde El Hadj Amadou Moussa Anne beel Allah taw hitande fande inchallah mo nan kanɗon laafa so Allah lamɗo jaaɓi enen jogui yakar mo dañ ɗum sababude aussi darde makko e tinnade makko Amadou Moussa Anne bisimilla ma hakkude ma e bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. El Hadj Abbas mi salminima El Hadj Hadiya Diagana hande kam hunde ne hawni seeɗa koye El Hadj uji joddiɗen fof en Allah waɗi bangoyima toon to Makkatal Mukarrama gam juurade nabi Mouhammadine ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam kamɓe noon mbiyen El Hadj ɗum noon ne wayata ko on koɓe coyrini en mbi amin min calminima monsieur le maire min bismimama ɗo kadi e galle ma no mbiruɗa ni ko galle fulɓe ko galle fuutankoɓe kono aussi eɗen mbayri ko galle Sénégal na foof e mbadi kuuɓal ɗum noon ko ɓuuri hen ko welde ko kanko uddirti nde yewtere hesere wiyetede ma commune nden ɗo wata El Hadj Abbas Sarr ɗum noon salminde yeeɓoɓeɓe wiide kadi aussi bisimilla mabɓe ha yesso ko lawol ko noon Amadou Moussa Anne Allah jarama monsieur le maire ko adi foof ko weltanadema e oɗo fartange mo dokkuɗa hen soko jaɓanden oɗo premier invitation mo gandanɗa hoorema wiyete ko ma commune noon ummin ɗum ko namde e jaabuli ko yurnitade e seggude e yiide kadi commune aji darde men no wayi yidde acteur uji de développement ɓe ganduɗa hoorema ɓeeɗo Allah koko tagui ɗumen jiɗi tan ko ɓamtare mbiɗen noon yen jaɓan on ɗon émission gam vraiment wawde noddeɓe e kala saaha walla ni tawoydeɓe e kala saaha so tawi ɓe cohli tawoydeɓe walla ni kamɓe ɓe garan ɗo ɓe tawa en e on saaha mbawen yewtide e commune aji ganden yidde mabɓe e tolno mabɓe e commune aji holko ɓe mbaɗen commune aji mabɓe holto ɓe jiiɗi nawde commune aji holko ɓe jiiɗi addande commune aji aussi par ce que enen gandi commune aji ko nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ko enen jeeyi en hay goto ummotaka ladde ara ɓamtan en ɗum enen tan mbawi ɓamtande koye men ɗinɗon commune aji donc monsieur le maire namdal men garawniwal fewdema woni Hammadi Hunare ko commune holno mbawta sifnade en Hammadi Hunare mande Hammadi Hunare wonti commune e
holko woni toon e so tawi no waɗi population guuɗo toon beela ɗo wawi tongande en e gueɗe mbaɗe noon eti. Allah jarama renɗo ngo fof jarama toujours en jarnoto sababu o Alaji Amadou Moussa Anne et monsieur Sab e wonimi beelemo no fewi sabu wonde premier adjoint au maire de la commune de Hammadou Hounare e oɗo émission kadi hande woni première fois hamo ɗowe ɗo hamo waɗe ɗo e oɗo galle ɗum kadi ko yettere Allah no fewi fof noon kadi en jarima Amadou Moussa Anne sababu o e Hammadou Hounare ko commune depuis 2009 guila 2009 no min mbaɗa une commune minen guila nden noon ko gardugol heɗe Amadou Samba Kane mi salminimo kanko woni notre maire titulaire guila 2009 ha ɗo gonɗe hannde o kanko Allah joƴƴini ɗon kanko woni ɗon maire Hounare waɗi noon nden ko leyɗe 5 joni population mawni ɓeydima joni hamin jaare leyɗe 6 haymin jaɓani ni leegal jeeɗiɓiɗe par ce que dow funnague jiiga to ɓenne koye mumen jiiɗi hebde koye mumen par ce que hankkadi ni ɓe goni leegal kamɓe koye mabɓe kamɓe haaɓe teeɗano ni yidde wonde waɗede leegal leegal ɓe jiiɗi wiye afiya koye haala wona noon ala kam d' abord to hawra kowoni officiel ko wata hannde Hammadou Hounare ina yaale leyɗe 6 population Hammadou Hounare hannde amen gonde 20 000 habitants ko waale ngoɗo wuuro commune amen noon ko commune amen wuuro amen tan ni woni commune aji kewɗi ko waɗi commune aji composé taw guure nogas ma guure sappo e quelque ndenda gono commune comme no ancien comité rural o ni min noon commune amen tan ko wuuro amen hokki ɗum noon ko mawnude wuuro ngo e wuuro ngo wonde ne haɓɓere wotere e famamuye goto e jogat population kadi daroyɗo e daddiɓe surtout kadi woɓɓe caggal yiɗi woni la diaspora ɗen doole fof eɗen jiiya kam ko hokki min wonde commune indépendant ko commune wuuro amen tan ɗum noon mi ƴetti ɗum Allah no fewi mi ƴetti kadi diaspora fof e ardiɓe ɓuuɗo ɓe fof min ƴetti min jarima mabɓe kadi leyɗe fof leegal fof kadi ine waɗi gardiɗo muɗum ine waɗi kadi délégué de quartier so tawi won caɗele garɗe leegal kañum darata waɗen fodde muɗum e devoir muɗum ha jaam wawa dañede so ɓuuri ɗum doole noon kadi yetto mairie ndi saabu goto moƴƴo ko Allah ɗum noon kadi leyɗe fof kadi hamin nandiri e mabɓe hamin pamodiri e mabɓe ko jaam tan yettere Allah ko noon ko jaam tan woni toon to leeɗe to banggue kutorɗe manam infrastructure uji gonɗi toon ko wayno école en dispensaire en beele ɗum aussi ene woni ene woɗani toon Hammadou Hounare ha yuɓɓi walla wonko ngakki toon seeɗa e ɗum kadi en jetti Allah no fewi eɗen mbawi wiide kam banggue école aji eɗen jogui ko yoni saabu eɗen mbawi eɗen jogui école aji 4 primaire eɗen jogui collège eɗen jogui lycée ɗum weeɓani e Fouta Hounare noon Allah hokki ɗum kadi Hounare ine jeeya e guure gaddiɗe heɓde collège et lycée dans le département de Kanel wonno tan ko Kanel e Hounare ɗon guure takkiɗon ɗo fof garatno wadde e bakka mumen fof ko Hounare ɗum noon en jetti Allah no fewi Hounare hamin jogui oɗon sens hamin jogui case de tout petit ma won hedde ɗiɗi hamin jogui aussi poste de santé hamin jogui centre de santé donc on banggue kam min ngala caɗele banggue école aji ma banggue nokkuji cafrirɗi ɗi kadi min jetti Allah no fewi kadi min jetti kadi maire o saabu centre de santé o ham ko Allah hokki min ko maire woni sababu ko darde makko e tinnare makko e relation makko mo jogde maître Abdoulaye Wade fodde noon min guila nden ma hokki min centre de santé o Allah waɗi moƴƴi ɗon kam ɗum heɓama uddirama noon e Allah e laamu Alaji Macky Sall ɗum kadi Allah sago min jarnomo kamɓe gonno sababuji ɗi noon on banggue am Hounare ala ɗeɗon caɗele machallah ko noon gila 2009 fewde 2023 o mo gonɗen ko Amadou Samba Kane ardi e mairie Hounare onon équipe moɗonno walla an tan mbiyeten tawtoɗa ɗum koye 2022 woni élection ngaji local jewtuɗo ɗo ɗi en tant que adjoint au maire sa artanno golle ɗe Hounare golli guila watta commune fewde ñallungue nata yowitade hay goto ɗen golle ko halɗen so tawi limtanno ko holno foti golle mbiyata mairie ndi gollima e ɗin duuɓi ɗi waɗi toon e o saaha mairie ndi kam golli eɗen mbawi ɓe ligguima avant mboɗo ara ko heewi ɓe mbaɗi sa yiiɗi kadi wooda ko limtanmami hen bon min limtanma ham sa ƴeewi joni caali bamolɗi Hammadou Hounare ɗum ko mairie ndi waɗi ɗum hunde ma yahede 11 millions quelque weeɓani saabu neɗɗo ha sa gollini aduduma kadi ko holɗen bamulde Hounare no jogui bamule nayyi bamule ya Allah eyyi ɗum woni to fummeteɗo ɗen woni bamule ɓurɗe mawnude e nder Hammadou Hounare soɗo fummi o ɗon ɓuuri hewde ɗe bamule wurgo fof rendi ɗon aɗi jinguenajo taw toon so moftere sarkulle nayɓe taw ɗon mofte fof ine mo yimɓe fof ne mofte toon ɗo woni bamule ɓurɗe mawnude e nder Hounare
te caali mawki nen funnaange wuro ki ɗum kam ko mairie ndi waɗi ɗum e haali forage aussi heɓi ɗon caɗele kam maire o darinoo men no feewi waɗen kadi fodde muɗum e programme aussi ne heɓi ɗon caɗele hedde valeur 8 millions quelque kam maire o waɗi ɗum jiiɗa kadi ñamale wuro ngo rewonon ɗo ñamale bange ceenisaji ɗi kadi ɗum kadi maire o waɗi ɗum jiiɗa kadi hamo joyno appartement ji hamo yoɓan kadi étudiant ji hammadi hunare saga nde gollatno lonance nde kadi ɗum kadi maire o waɗi ɗum jiiɗa kadi social uji goɗɗi ɗi waɗatno e jiiɗa kadi courant mo ɓeydi legal men biyetegal fas jiiɗa kadi ndiyam ɗo ɓeydi fas on saga ɗum ɗo foof alano kono ko nde ari nde hunare waɗa dotation mairie nde kam vraiment woodi ko waɗa en jettiri ɗum Allah kadi no feewi neɗɗo so waɗi kadi yo haale waɗama heddoro noon ngo jiɗɗen ko ina heewi neɗɗo kadi wawa waddude foof kono néanmoins kam wonko waɗi alhamdulillah rabbil alamin Allah en jettiri ɗum Allah no feewi ko waɗa ko ha sono wonde eɗen jiiɗi huɓɓude ɗum kono ene woodi ko waɗa tigi wonko waɗa toon to Hammadou Hunare ɗum kadi ko ɓeydade sababude ko ɗum ni en jeeya e sababuji baɗɗi ha mbiɗen e wonde enen jiiɗi humpitade holko woni commune aji ɗi so mbiɗo ƴewma jetmi ka politicien so tawi aɗa wawno firande min konngol politicien wonde nde politicien tan d' abord holko mbiyatami merci a jarama ha joni hay jakartaji kadi o sonnini kadi wuro ngo kanko monsieur le maire pour soit ɓe kadi yo nayi ko downi nayi waɗa ɗumen gartam ko waɗi ko ene heewi so tawi mi wiyata mboɗo limtano ma waɗi une préparation ɗum ɗo même addani liste wonande ko ligui ko foof ko liggani wuro ngo ɗum ɗo vraiment monsieur le maire Allah jarama a jarama min jeehi darde ma e yidde ma e hunare noon yo Allah junno gurdam ma an e ɓe gullitaɓe foof Allah ne wona moƴƴere nona neɗɗo foof moƴƴere e politicien aɗa andi ene heewi façon aji ko ɗum woni yimɓe paamani neɗɗo wona finde tan mi wakko tan mi kon politicien ne wonde politicien ko hunde tinde wonde politicien un bon politicien min mbiyami y a des bons politiciens y a des grands politiciens neɗɗo ina wona bon politicien mais taw il n'est pas wona grand politicien ɗum noon sa heeɓi wonde bon politicien et grand politicien c'est très important pour commune maɗa pour diwan maɗa et pour leydi ndi Sénégal noon hannde yimɓe ngala gurdam ngala haydara politique tan guuri jamma ñalan suba e hiiɗe ko politique tan min noon mi neraka noon min komi commerçant je suis un opérateur économique mboɗo wawi wiide feccere e gurdamam ma ko ɓuuri hewde gurdamam mbammi ɗum ko caggal leydi sa waɗi kam caggal leydi duuɓi nogas e jeegom a rapport o âge mo joguima hannde o aɗani ko ɓuuri hewde gurdamam fof toon mbammi ɗum gila toon noon mboɗo dilla e politique nanimi noon e politique ko gueɗe ɗiɗi première des choses ɗum tawmi jinnaɗo hen waɗa nde tawmi ho wande kadi o waɗini wuuro ngo gartam sabu hannde sa e hunade ina reme maaro ko Allah waɗi ɗum jinnaɗo woni sababu kanko darino haɓa o dugda ala fof to yahani diwan he ha hunade heeɓi oɗo projet maaro hannde plus de combien de hectares ko remen hen ɗon ha ndendori fof hamin jogui oɗon casier ko jinnaɗo waɗi ɗum gueɗe kewɗe wuuro ngo dañi wuuro ngo heeɓi ko sanga hedde nde wonno e laamu nde ɗum noon sa tawi jinnaɗo ma ene yaɓɓa jaɓɓal ɓamtare kine ɓamta wuuro anne sa ari ka suuha mbawata tan ko abbade hen ɗum ene jeeya hon nannimi e politique deuxiéme point aussi ko kiram min mi yiiɗa injustice eɗen gandi Sénégal ine heewi injustice saga le président Macky Sall lurduno e maître Abdoulaye Wade ɗam kiram kadi jaggimi kadi ɓeydimi kadi darde e politique ko caggal leydi to min goni hen noon min goni hen ha Allah waɗi kadi mbaɗami coordonnateur des cadres de l'APR au niveau de Point Noir Point Noir aussi ko Sénégal naaɓe nan toon yonɓe toon hamin gona plus de 15 000 sénégalais woni toon liste amen électoral ko windiri plus de 12 000 ko woni toon donc population mawɗo woni toon nden hen ɓe keftini ham ɓe mbaɗami coordonnateur des cadres cadre parti o ko min jogini ɗum e ɗum no kadi yettere Allah no feewi ko añƴa tan injustice mbaɗanoɗo tan ɗum kadi ɓeydi nande en politique he min mbaɗta politique aji amen ha e 2019 he kadi Allah artiri min ɗo kadi min continue liggoyamen e liggoɗade e président Macky Sall nden noon min jiyama tan ko peewal e nunɗal yiide Sénégal yo ɓamto e Sénégal yo yaaru yeeso wadde so tawi mi faami jiɗɗa wiide ɗon an hankkadi ko tigui rigui ke parti APR gonɗa 100%. min gartanmi ha joni koye commune ma commune Mouhammadou Hunare e ko yewte réalisation ngaji o saaha mo kalten en mbayri toon seeɗa kono en gaccuno liggeyaji ko wayno kesɗitingol jeere mawde e ko wayno kesɗitingol walla pewnirgol garage kesso ɗen golle ɗiɗi mawɗe e magistrature moɗon ko holto tolni o saaha beele gasi
e so gasi holde golle ɗe jogori fuɗɗitade ko wayno garage o e jeere nde ɗum ne aussi ngal namdal a jarama monsieur amadou moussa anne min ko gummi toon so wodi hedde yontere fawde seeɗa par ce que mi waɗi toon lebbi ɗiɗi pawɗi nawnaɓe fof ko yuurdatade gueɗe ɗe fof min juurantima garage kam ine wayno gasi ni par ce que nde cakkiti ummatore nde ko lesso wonno rahete hay ɗum taw raha ngo woɗɗi ɗo kam jonte seeɗa manan garage o uddiri so allah jaaɓi inchallah rabbi jeere nde aussi ko noon hay ko gartum ko mi noddi maire min jehurdi hen par ce que gartum waɗi compte rendu no wuuro ngo yiɗiri ni aɗa sa woni maire aussi il faut keɗɗoɗa population maɗa par ce que population ma kala ko wawno wannima waɗima maire e mbaɗima maire noon ko jogade ma jikke e yakare kamɓene sohlaji mabɓe e saqqaji mabɓe poɗɗa ko darade hen mbaɗa hen fodde ma nde gartumi nde kala constat mo mannomi toon min noddima min jehurdi hen ce qui est sûr et certain komin ji pamodir tan ɗo e avant janvier kam no min kaldiri ni wonde jeere nde e garage o ma gas ha yimɓe puɗɗo liggade nder hen so allah jaaɓi inchallahu rabbi ko noon so tawi ɗum ɗon dañama kam ko fartangue mawɗo par ce que ɗum ɗon woni commune ko ballodiral également aussi ko andinde maire gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa peut être andano walla tinani ɗum walla ni ene ɓeyda ɗum pour wawde wadde hen junggo muɗum mais enen question men ko ka an ka premier adjoint au maire de la commune de Hammadi Hounare kono ko heewi commune aji jiten ko adjoint ji ko figurant ji tan manam ko komi adjoint tan inde adjoint woni ɗon joni relation ma hakkude ma e maire o e est ce que an adjoint yagal magal toon wonko timmi walla hono wayi on mbawta expliqué eyyi merci a jarama no fewi timmal kam woni to banggue Allah heddoro noon neɗɗo no jiiruɗa ɗum fof ko noon jaguirta ɗum quelque part erreur nene e mairie uji he quelque part erreur nene adjoint ngaji he sabu hunde fof ko seesa aduna neɗɗo ƴewra so jibinama o laadat ha ɓooya waɗe tette ha mawna ha wano hoore muɗum ɗum tagui noon wonen mairie uji ne jogdi probléme uji e adjoint ngaji mumen ɗum nena e département de Kanel kadi hunde nde fotani wonde sabu mi kew wini yimɓe so tawi ndendi yidde ndendi yiyande fotani waddude pour toujours ko nandirde e pamodira mbawa ligganade wuuro ngo par ce que maire ko population waɗɗum adjoint ko population waɗɗum heddoron hunde foof noon ina woodi gardiɗo kanko maire tettiɗo kanko Allah ardini ham foti yurinta noon rewɓe caggal ma hoɓe kadi o wawa gollirde mabɓe no foti gollirde mabɓe ni sabu ko maire hokkata adjoint mum doole ɓuura wawde ligganade ɗum an so tawi a woni adjoint maire ma hokkanimo doole a wawa ligganade to doole maɗa e kaɗɗe ɗo tan katta kono sa puusama ay haade yesso ɗiɗi probléme uji nene département he min noon personnellement waram mbimi min kam mi alda e probléme e maire titulaire de Hounare min Amadou Samba Kane c'est à dire ko onon liggodirno hamin liggodira kala komo fewja hamo haalnani est ce que wonko halfinma e certaines postes de responsabilité mairie en jetti Allah no fewi par ce que mboɗo yaha toon tout le temps min ɓurani kadi wonde toon tigui rigui kono mi tawi mboɗum ɗo e Sénégal mi jotta ko ɓuuri lebbi ɗiɗi taw mi yahani toon somi yehi ɗon ko boni fof mboɗo waɗa lewru wayam sakkede ɗon mi waɗi toon kam au moins lebbi ɗiɗi pawɗi ko fati noon affaire foncier Hounare kam alhamdulillah ko junggam woni somi yehi kadi Hounare ko ɗum ɓurata nawde mi toppito par ce que eɗen gandi caɗele Hounare foof ko caɗele foncier woni caɗele leydi nde wonno lotissement ɗi mbaɗanoma ɗon joom guese en ɓe wonno paamade par ce que so lawmu ari kesum tan yimɓe he mbawa famde taw noon ko lawol wi noon taw an a anda sa anda noon sa andinama kadi calɗa andude nde wonno ko jeeyma so wiyama ina itti en hokke goɗɗo tan waɗa no jiiruɗa ɗum taw noon ko lawol ngol namdi ɗum ɗum tagi Hounare ina jogui ɗeɗon caɗele no fewi ɗum kadi maire o waɗi ko junggam guila Allah addimi en lawmu he kam ko hen gommi ko hen darimi kala nde Allah nen Hounare kadi hamin jogui commission domanial hamin daari hen minen foof min mbaɗen fodda men beele ɓesgugami Hounare naɓe ene beltono kadi maire o beltono kadi population foof hay mbaɗen fodda men min mbawa joƴindemo ɗo e nde yewtere ma commune taw min kalani haala phosphate de Matam mi wasa wiide phosphate de Ndendori sano so wi noon ne wawi jiɓodira seeɗa donc phosphate de Matam mais eɗen gandi to ɗum asre ɗo asre koye asa koye guese Hammadi Hounare naɓe ɗo usine o woni ɗo woni koye nder commune mo Hammadi Hounare hol darde nde commune Hammadi Hounare jogui hakkude muɗum e usine phosphate to banggue golle sukaɓe wuuro ngo
eyi eɗen mbawi ni ko phosphate de hammadi hunare heddoron han ganni neɗɗo wonti diwan par ce que hunde so tawi heewi tan kala julɗo jeeɗaɗo ma dañi hen donc ene mbawi tan raɓɓikiɗa tan mbiyen phosphate de matam pour wadde éviter oɗon détail bon phosphate o ɗi caɗele hannde fouta fof ko phosphate o ene heewi caɗele ɗe noon mboɗa wiide woni koye maɓɓe sabu neɗɗo hannde enen fof ken sénégal naaɓe ken julɓe enen fof ken sénégal naaɓe enen ndendi leydi ndi mboɗo sikki ɗo so tawi en ndendi hunde mono fof ene foti dañi hen fodde muɗum e gueɗal muɗum mais phosphate o noon alna hen gartam de kamɓe ɓuuri dañde hen hay hanki ɓe mbaɗi batuji kono pamodiren ala hen neɗɗo ummata ko banggue goɗɗo ara an to guurɗa eto jawdi ma wuuri eɗo tenanɗa e mbaɗanɗa gueɗe ma fof caggal Allah ko hen guurɗa jomum gara kerro ɗum ina guitta ngaluji meɗen ina nawa caggal leydi ina jeeya ina nanne poche mumen taw enen ala en gartam ɗon ko probléme ɗum ko hol darde mairie ndi probléme o noon ala mairie ndi wonto niveau mum haaɗi mairie aɗa andi ko préfet jimi muɗum gouverneur jimi muɗum mairie jeeya ko nder administration ɗum wonto pouvoir maɓe haaɗi minen de saga men e yidda men phosphate o les 3 communes impactées surtout commune Mouhamadou Hunare mon fof yo heɓe fodde muɗum ha timma hay goto min gaynani tiddugal hay goto min gaynani moƴƴere mais komin poti dañde hen ko komin poti heɓde hen ko min jiiɗi yo laamu ngu daro ko laamu ngu waɗi de min mbiyam ko laamu ngu waɗi mais est ce que onon on dañi wadde jaɓɓanɗe fewde laamu ngu pour yo wellit ɗum ha ɓesgol ɗi fof mbawa hen dañde laamu ngu haalnama tini par ce que waɗama des médias kadi média c'est très important par ce que gueɗe kewɗe ina cuuɗo taw hay goto wawata andude ko média ji ɗi jaltinta ɗum laamu ngu tini andi caɗele gonɗe toon ɗe une fois hay président waɗi interpellé phosphate udda ɗon balɗe 3 taw ngo ponno yoɓde ɓe jooɓi gongoɗo ponno ɓe jooɓani ha joni haɓe jiiɗi ɓeydude wadde exploitation ko ɗen caɗele mi jogiron hannde ko laamu ngu wawi darade walla min so laamu ngu wallani min noon population en jiran ɗum hunde foof ɗum on est prêt komin poti heɓde ko yomin keɓ tan min namda e goɗɗo foti dañde ko haɓi gueɗɗe o tati ko o jeeyi kanko jeeyi tan ko enen ndendi ko goɗɗo jeeyi haaji amen ala hen ɗum ɗon ko minen ndendi ko jeeya men ɓe gari ha mbaɗa exploité ɓe dañi hen min dañi hen yomin dañi hen kono kamɓe yoɓe guur minen yomin maayi ɗum min jaɓantaɓe ɗum hannde min jaɓantaɓe janggo koye population no min gondi à 100%. ɗum noon min jiiɗi laamu ngu yo daro waɗa fodde muɗum ha timma tigi laamu ngu yo daro surtout monsieur le préfet monsieur le gouverneur et président de la république et ministre des mines Abbas dokka kam seetan tawno ko toɓɓere wadde fayida o mimi ɗo bisimilla ɗum ɗo ko kalɗa ko foof so tawi mi heeɗima ɗum ɓurɗon wonde onon mairie ndi koto banggue population mairie wawa kono elle population famani ɗum saabu à chaque fois so tawi ɓesguɗi a heeɗimen kaala mbiyata wonde ko mairie ndi waɗani fodde muɗum ha sukaɓeɓe mbawa heɓde ko cohli ko golle e gartam to banggue phosphate o ɗum ina gasa taw ko nden ɓe mbiyanno noon kono wona hannde kala réunion wattego kala bato wattego ɗo mairie ɗo watte sino waɗa hede maire goto a waɗa assisté ma agent mairie ina waɗa assisté maire hoore muɗum hikka ɗo yeehi toon yeehi au niveau de phosphate haali publiquement yaltina e télé TF yaltini ɗum pour Hunare heɓa droit muɗum e devoir muɗum min mbawa haddeɓe mais yomin ke fodda men heddi noon président de la république hamin jiɗma hamin korsinma hamin gandi ka gollowo kono yeeƴo min no feewi yeeƴo département de Kanel on a beaucoup de situations là-bas surtout au niveau de mino et te ene jarani population hunde fof population haali han kamɓe ene jarniɓe sohede ene jarniɓe fiyede ene jarniɓe fof ɗum noon avant eɗen jettoyo toon min jiiɗi président de la république mbaɗa oɗon intervention min keɓa komin poti heɓde ko kamɓen ɓe keɓa ko poti heɓde ko e holko woni position mon ɓayde aɗan ero président de la république président kañum danaka mandat mum gasi ha laabi seeɗa ɗo e lebbi seeɗa tan omon gembi mbir goto kesso pul biyeteɗo Amadou Ba holko woni position moɗon e on ɗon banggue aussi ɓayde onon mbiyo laamu ngu onon ero président e surtout ko fate phosphate on ɗon beel ma mbaɗa hen juuɗe mum eyyi ko président ko waɗe mbawide gasani taw ha joni kanko Allah ardini leydi ndi ɗum noon so tawi eɗen jogui goytali ma eɗen jogui haaju hammuji kanko kalanten taw par ce que ɗo ha mois de avril kanko ardi leydi ndi ɗum ne kadi so Allah wawi wadde moƴƴere ɗum rehla ɗo e quelques jours ma ɗo e quelques semaines ko ɗum yiɗen avant mo yaka
ɗum noon mi ñaguima président wallu population département de Kanel aɗa wallide kono ɓeydu ballal ma hande hamin jogi caɗele monsieur le wonko maire joni kew toon noon hoto waɗi surpris de ɗum noon monsieur le maire joni kalden tan ko an personnellement taw ni wona mairie o mais en tant que acteur de développement en tant que politicien jiɗɗo ɓamtare diwan ma so tawi hande hunare fawama e junggo ma holto pawata holto jogorɗa nawde niveau hunare ha ɓuuro ɗo yarte ɗo eyyi aduna kam woni hen tan ko continuité yimɓe ina ndenda lawol taw kadi vision moni ina certes ina wawi umma ɗo joni jaaha hunare o rewa banggue Bakel o rewa Ranir o rewa lawol Saint Louis kono onon fof objectif mon tan ko yettade hunare gonga to gommi ɗo min kam mo jogui ambition yettinde hunare ɗo meeɗani yettade non ɗum woni objectif am alhamdulillah rabbil alamin Allah caggal leydi gurnomi hankkadi mi arti Allah artidem définitivement yidde ligganade commune muɗum ɗum noon wonko jimmi wadde ko heewi e nder hamma kadi min puɗɗima wadde ko hen min goni min puɗɗima wadde komin puɗɗi wadde aussi kala gonɗo hunare kam min andi wonko fuɗɗa waɗede wonko min tawi ha heewi komin gato aussi wonko waɗa ɗum noon on sagat so yonti so Allah jaaɓi inchallahu rabbi watta yimɓe fof surpris inchallah hélas mbaɗa andi waktu koko ari hubde mi yiɗa joddade monsieur le maire Hadiya Diagana Eric Cantona a faami kalami ko football sabu ko neɗɗo jiɗɗo football kadi daraniɗo football sport e mbaɗi kuuɓal supporteur Manchester United kono mi haalani Manchester United kalami ko Hammadi Hunare coupe maire ene hewno fettede kala hitande kono hen saaha ne tarda par ce que vacance o fetterno mais en jii vacance gasi te coupe du maire haalaga taw darnaga taw ko tournois ji goɗɗi gon toon holko haaɗi coupe maire fuɗɗade toon to Hammadi Hunare e coupe du maire haaɗi ko fuɗɗade won coupe uji goɗɗi nden noon won tournoi e goɗɗi nden noon ɗiɗi so tawi min paɗno ha ɗiɗi ga so Allah jaaɓi inchallah coupe du maire o fuɗɗo par ce que a wawa wadde nder wuuro woto 3 tournois en une seule fois par ce que c'est les mêmes équipes c'est les mêmes personnes donc alay sono ma ɗum ɗo yawta ɗum yawti ɗum ɗo ɓe rewa hen hamin ɗamini noon ɗo e avant janvier inchallah rabbi coupe du maire aussi wawa wadde démarré so Allah jaaɓi inchallah rabbi kadi budget men fof mbaɗama dégagé nden jooɗi heddi tan ko puɗɗo ɓe dokke kono fof kam mi yewtude maire avant waya France ko ɗon koko paari inchallah amadou misal ko noon ɓayde coupe du maire kam koko paari sa wi coupe du maire tan mbiyata ko cukagu en jii cukagu ngu ɗannoli men no mbayni hewde hol programme mo jogui ɗon cukagu Hammadi Hunare ha tigui mbawon wadde ɓe fixé onon gandi ɗannule ɗe no mbayi muusi tout récemment en jii Amadou Moussa Anne waɗi hen reportage goto toon to yahannoɓe to Nicaragua e gueɗe baɗe noon no wayi musde cukagu ngu goytali ɗi no wayi ɗuminde holko peeje ɗe jogui ɗon pour vraiment cukagu Hammadi Hunare wawa joɗade harno ko jaaba tan yidde wiide sukaɓe Hunare naɓe hewɓe hande o nana e lawol ɓe jettima toon to États-Unis ah bon ɗum kadi ko en jetti Allah no feewi nde wonno mbawi wiide neɗɗo tan kala to mbawɗa liggade kala to mbawɗa wonde yo haqqille ma won ɗon hande min mi wawa sodde visa mo 3 millions mo 5 millions pour yidde yaade Amérique ɗum jarnani mi mais ina woodi kadi mo jarani sabude sa yeehi a yi woni caggal leydi ma heɓen haqqille ma heɓen fama muya mo yaha noon ko kumpa muɗum ina jarani ɗum ɗum no mbawi wiide kala jahowo kam yaade nde bonande boni ko jaaha e lawol ngol fewani keɓa hen caɗele kadi en ñagana hay neɗɗo heɓa caɗele e aduna muɗum kala jiɗɗo yaade yo yaa kono yo yaha e lawol pewgol ƴeewa visa ma jaaha jetɗa dow jaam sa mbawa heɓde ligguey mais holko jogini par ce que lawol ni koto wawol mairie moon holko joginiɓe holko jogini ɗon ɓe onon surtout hol haqqille moon ko tongi tan ɗum ɗo so waɗama tan ne wawi peut être wadde fixé sukaɓe ɓe e mi jofno ɗo tan par ce que sa yi lawol ni koto gaw yimɓe hewɓe jeehi toon hande ngala kayitaji ete sa ala kayit a wawa liggade wonta ma sehilma ma bande lumma kayit jaaha golloya ma jehon ñawore jooɓa foti 3 millions pour ma heɓde kayitaji aɗa ina satti aɗa wawa noon yaade Amérique dow lawol gongol e mbadi gondi taw wona lawol ni koto gowangol ɗum ɗon kadi batte haqqille toujours neɗɗo yo miijo kala kala golle e aduna miijo so moƴƴi holno wayata so bonni holno wayata mbawa wadde analysé mbawa wadde peese hoto joni objectif toujours ɗum ɗo so waɗi ko moƴƴata tan maintenant so bonni quelles seront les conséquences il faut toujours haqqille nafata ko calculde e miijade ɗum no yimɓe yo miijo no moƴƴi ƴeewa joni so heɓi ɗo 6 millions maɗa a yeehi Chine ma yeehi Inde a udditi magasin maɗa chaque voyage aɗa wawi dañde 2 à 3 millions à 4 millions
ɗum so rendi ino wonde hunde ƴeewa visa ma jaha e dow lawol pewgol taw a heɓata caɗele ɗum noon vraiment mbatte haqqille no feewi heddi ko mbiɗa ko usan ɗannugol ngal tan ko gueɗel gotel yimɓe ɓe daña liggeyaji ɓe mbawi wurnude galleji mumen waɗe des projets e nder commune aji ɗi foof hande sa ƴeewi hunare joni so tawi heeɓi des pese culte eɗen gandi yimɓe guuri ko liɗɗi so tawi wonde liɗɗi gummata ko Saint Louis so tawi maggal ari a ñamata lingu so julde ari a yiyata liɗɗi ɗum noon ko laamu ngu daroto e maire uji mumen mbaɗa dans des communes des pese culte mo ganduɗa projet ne waɗa employé 200 personnes ma 100 personnes ma ko ɓuuri ɗum ɓe gona yeewa ɓe gon toppitoɓe ɗum kam ma ustu ɗannugol ngal ɓe mbaɗa de créer des emplois ɗum so tawi ɗum dañaka yimɓe a wawa hadde ɓe yaade neɗɗo sa haɗimo yaade yiyata wonko dokkuɗama yo jaggu kono a wawi ɗo hoto yaa ala dokkata kam ɗum noon ko laamu ngu e maire uji mumen ɓurata wawde darade waɗa créer des emplois ɗum ma sabu gam cukal ngu wawa heddade eyyi Allah jarama no feewi so Allah vraiment mbiɗa sikki émission ari ha yettima ɗoyti konngol ma battiningol tan fewde renndo ngo walla fewde ko jiɗɗa erade en tout cas comme émission oɗo ko an udditi ɗum e hol duwa aussi mbatta hen te belma ɗo déjà koko duwa alhamdulillah koko duwa so tawi hannde Allah waɗi jaam e moƴƴere hay ngari ɗo koko duwa alhamdulillah ɗum ɗon jawɗen tan nde wonno ko moƴƴi yonata yo Allah junnu moƴƴere nde Allah kadi ɓamta galle o Allah ɓamtano onon fof wonɓe ɗo ɓe sabu onon kadi so galle o wuuri eɗen mbawi wiide caggal Allah e nelal muɗum onon guurni galle o ɗum noon vraiment onon fof kala to jiɗɗon yettoyade yo Allah yettino on ɗon ko heddi ko mbawɗen wi tan ɓesgu Sénégal naaɓe ko tinnoɗen e koye meɗen mballodiren hay goto hoto funtu yen surtout enen département de Kanel surtout les gens d'APR naɓe ne jogui probléme goto kala gonɗo e laamu so ittama woni contre ɗum hunde fotani wonde an ƴewata an enen gondi jamma ñal suba kiide an wonko Allah hokkuma min Allah hokkanima haydara e hen min waɗani contre an kemnoɗo guittaɗo gona contre ɗum mboɗo sikki mata ko manqude yobde diminna ene jalnide ɗum noon alay saago politique ine waɗi ndimbaw ndimɗe so tawi aɗa yiɗi président haɗe yamiro président wi yumi rewe oɗo ko on nde waɗi ɗum wonde wonde militant sympathisant discipliné hunde fof ko aduna ko needi neɗɗo so tawi woni mawɗo ma kala to rewima ko ɗon ndewata kono hannde président wiyendani ɓe mbiyeni ɓe jaltato luuka holɗo ko nafata yimɓe mbawa wi ɗon on wonnoɓe APR ngare jante APR to gon hanke heccangi ɗo ballina programme président mo waɗi o pour ɓamtare Sénégal ngare ndende gonen e goto ballodiren ƴewɗo ngo keɓɗon ƴeewi wonɓe keɓani hay batte ha joni nena nan caggal président ɗum mbatta haqqillaji no fewi yo Allah addu pamodiral Allah adda nandiral président hande ɓuura wattude haqqille e phosphate de Matam o caɗele mawɗe merci ki ko gufɗa ko e phosphate Matam o vraiment ko namdi ko émission population leftima population lorima ɓe torli mi ñawi noon président yo ɓuur wattude haqqille muɗum yo nudon des missionnaires o heeɗo population ngayɗi wanda caɗele gonɗe toon ne o ɓuura wawde reglude ɗum inchallah so Allah sikki hoorejo leydi ndi nani ɗum noon so mbeɗannimo mawo daw hen ko ɓuuri ɗuminde Am Moussa konngol ma battinigol surtout e oɗo émission mo ganduɗa ma ko kañum woni garwanijo ne hayno dokkuɗa en hunare surtout ko weltare mawde joguiɗen bismade oɗo gorko mawɗo baɗɗo fayida gollaniɗo wuuro ngo kadi aussi to banggue foof saabu no mbinomi nane hors micro kala toɓɓe nde ƴettuɗa ne wawno wonde yewtere timmude tawa natnodirani toɓɓe ɗe donc mbiɗa sikki ko omo jogui ƴele ɗe o huufi kala ƴelere nde timɗa aɗa wawi hen ñamde kaara e piñamina hen woɓɓe ɗum noon ko weltanademo kadi jabdemo kanko foof e jogade golle cattuɗe arde en ɗo henna pour arde ɗo pour yewtidde men e ndeɗo yewtere kadi ko yewtere arwonide ko ɗum weeli kam hen uddiri ko Hammadou Hunare commune aji goɗɗi noon woto ɗi kir commune de Fanayi commune de Horko Diéré commune de Ndendor woto hir en tout cas ko Hunare udditira Hunare noon ne heewi kala ko udditira e muɗum ne heewi yarude yesso alhamdulillah en jettimo no feewi ande kadi a yettama ko yettere Allah no feewi Amadou Moussa Anne vraiment ko welammo waɗanimi dusidirde ma mais également aussi ko welammo mawɗo soko heɓɓa jaɓɓade hande oɗo koɗo tedduɗo biyeteɗo El Hadj Hadiya Diagana mo ganduɗa hoore makko kañum woni premier adjoint au maire de la commune de Hunare
ko weltare mawde jaɓɓademo e oɗo premier édition mo ganduɗa hoorema ko so Allah lamɗo jaaɓi koko jokkata donc no erirɗen ni rek enen erron noon kadi bandiraɓe kala wideɓe e wonde émission udditi donc kala jiɗɗo bisimilla muɗum en bisma ko ma commune ko fandade ma yidde ma e holno pamirɗa commune o no jiɗirɗa commune o yaari yesso ya fam Piindi TV ene jaɓɓima ene wawi arde tawma kono ni an aussi so tawi aɗa sohli bisimilla ma e commune o donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe Amadou Moussa Anne Diagana mi salmini on mi weltinima on mi weltinima technicien men aussi enen ñaago Allah tan do Allah rokkata en ko ɓoyata mbatten émission goɗɗo so inchallahu rabbi